Hello la famille, c'est votre sister Salah. Vous êtes dans votre émission Ndioul Aspi. Comme toujours, je vous ai amené un Dana Ndana. Il avait fait un stand-by, mais les fans m'ont réclamé. Et aussi, Minen, Minjay m'a hâte pété. Mon locomotive m'a dit de Dakar, plus précisément à La Rose. Donc, sans plus tarder, Jehen, Hamon Delto. Que surprise non. Cameraman, top moi. King Mom's a king. Yeah. Kadam subaki godo, eto godo pari mi hitani gon. Mi toni mama mami yafne, anu kunji dado. Ok, benda belen tu me montre jodi c'est la mort parce que déjà ko été wona une wuli. Des plus de faire le. Salut frère, ça va? Alhamdulillah. Mokuma sabina yeblen ko pour la innovation. OK. Voilà, mi salmini Rapular Innovation. Kadi mi salmini appedemo gurnaɓe, mi salmini fuutankoɓe, kadi mi salmini ko takki fuuta e ko taari fuuta fof quoi. O ko King Momzo King ene jeeya so appedemo guur, ɓinguel appedemo guur kadi ɓinguel lowre fof quoi. Mouhamadou indi welno machallah man on tawi attitoore ma Mouhamadou nous sommes vrai non. Mais Momzo avant que den naata émission he bi yiɗo en arde sehlabma en dokkaɓe ɓe calmina yeɓiyankoɓe Rapular Innovation. Sala min calminimama min juurimama o ko Torres Kane jaaɗo cuuɗi men ko ɓuuron kaaƴe ko weltare rek ha joni joddade mon ɗo e joddade King Momzo King woni jeeɗo sababu o quoi e arde ɗo émission men Rapular Innovation ko wiɗon tan kadi jokke golle Rapular Innovation ne wone golle goto baɗɗo fayida donc bon sens lawgol weɓata mais tutiraɓe inchallah. Salut frère. Ouais, ça va. Alhamdulillah. Ko admin do tan ko no mbiɗa ni rek admin do ko le petit frère Momzo King on est avec le commande un beau gars comme Torres aussi mi calmini dennagal ɓiɓɓe fuutankoɓe dennagal appedemo gurnaɓe ha tenti ɓuulonkaji naɓe aussi bon commande admin do tan tout le temps ko comme no mbiɗon ni admin hokkude mo doole aussi parce que no mbinimami tan nani rek comme ko bannoɗo stand-by joni o waɗi comeback e rap alpulaar donc nag dikku nag min tan hokkudemo doole et aussi hokkudemo cuusal pour o daña yaade parce que bien vrai lawol ngol ne muusi e lawol ngol weeɓani bon de toute façon j'espère que aussi cette fois-ci sera la bonne aussi bon aussi on compte sur lui c'est un jeune aussi ganama pétri de talent c'est un jeune ganama homa ambitieux mais par contre aussi rap aussi namdi ko doole namdi ko commande ko namdi ko jungo aussi moi je sais qu'Inch'Allah cette fois-ci on va lui donner un coup de main Inch'Allah et aussi il va s'en sortir Inch'Allah. OK, merci. Merci beaucoup Halma Yodi. Momzo nani c'est pas facile keba yumi maman épauler ta famille et tous tes amis. Même dans notre tinof. Tu as fait un comeback. Alors combien tes fans sont là et pas dimo ko juusi mbaɗi mo réclamer nous ɓe gaddima ɗum noon ko wiyete ko fof koye ma heddi inchallah. Ok, Momzo King an holto mbaɗa cuwakuma où t'as passé ton enfance? Sala mboɗo wawi widema mbami cuhagam koye nder appi quoi voilà koye nder appedemo guur mbami cuhagam min kam kala no ɓuurmi yaltude appi taw ko dahar gommi quoi voilà kadi appenaɓe ko toon mawnumi ko toon piƴmi ko toon jalmi kadi ko yimɓe moƴƴuɓe quoi voilà neɗɗo noon sa jeeyama nokku ɗon tan mbawɗa andude so tawi joomum moƴƴe ma tan a wawat andude quoi voilà vraiment kam appenaɓe ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe tedduɓe kadi haɓe jaggi hen no fewi guila e babiraɗo hande hay sa namdima ɗum ko sa yeehi toon tan a namdima ɗum hol gonɗo Momzo King hay sinno ko babiraɗo andat presque yidde waɗi ɗum quoi voilà vraiment appenaɓe ne jaggi hen no fewi. Voilà, il a fait son enfance à Appedemo Gour. Et tout une fierté, machallah. On va revenir sur la troisième question. Natgulma et musique. Wodi rap, wodi yimoɓe mo kala honda ɗo to Sénégal walla extérieur. Manam natgulma e musique honno addi? Natgula e musique min ala mo keɗotonoma ha ken nannama musique ni voilà presque yo Allah yurmo yaafo lelsi on ko ga ena moƴƴo kadi non min ala non wona mi heeɗaki non wona mi heeɗaki de ala tagɗumi hen ala mo kiɗimi hen ha tagami ken ko mboɗo naate musique quoi voilà non on wodani mi artan nanmi hen ni
mboɗo wawi widema kadi yo Allah yurmo yaafo gayanam moƴƴo haw wiye Hamasi on ko minen puɗɗinno quoi gayanam moƴƴo wonno yo Allah yurmomo yaafomo on ko kanko minen puɗɗiti ko minen baddi kadi kanko mboɗo wawi wiide ni ko kanko tagno ham nanmi hen voilà ko kanko tagno ham nanmi hen presque on saaha hamin gonno appe o yiiɗi mataw wadde musique après min kaltiri hamin kaltiri gueɗe kewɗe presque gayanam guila wona musique voilà. Ok Mamzo somi faami ndeysan ko sehilma goto yo yurmomo yaafomo on tagi naɗɗa e musique hay ko noon gattane question goɗɗo o an a siftoro premier question mo binduɗa premier test mo binduɗa du moins pardon premier test mo binduɗa e kadi ça parle de quoi holko haalatno premier test mo binduɗa o premier texte o on ko baroɗe leñol quoi presque premier son o woni baroɗe leñol ko joni min gari voilà baroɗe leñol presque minen nomin puɗɗoto nde woni gayanam mbimam cankiɗo on innirnomin ko baroɗe leñol quoi voilà baroɗe leñol hay ɗum ko minen fof gonno baroɗe leñol ko groupe o woni baroɗe leñol mais minen koye hen min goni mais mi waɗino groupe voilà mais ko minen ɗiɗo goni hen o to wiyete ko Mamzo min mbiyetemi ko Mamzo gayanam cankiɗo wiyete ko Lelsi voilà premier texte o mboɗo wawi wiidem premier mettino quoi presque premier hay windude mi windani min gartam min nanno e studio voilà mais kadi nomin nanniri studio ni kadi Allah yettama presque ala hen kadi ala hen faute quoi ala ko waɗi hen faute son wayno ko premier nomin natirata quoi nomin natirno e musique nomin jinno natirde hen on woni so premier natgol quoi comme ça saɗa naata e musique son mo jiɗɗa fuɗɗorade taw on koye arde hen quoi voilà on son wonno ko premier hamin naata presque ego trip wonno quoi woni refrain o woni baroɗo leñol ko joni min gari presque ego trip presque manda saɗa faami artiste aji ko ɓuuri hen hewde hande so jomumen naata bakkaɗo hoore mum quoi minen ko ɗum min garduno hen hamin bakka hoore ma jomum bakkaɗo hoore mum andene yimɓe ko kañum ko joni ari kadi kañum manda saɗa faami ko goɗɗo wawa ɓurde ɗum hen quoi voilà ma arde doole kadi wonnoɓe hen kadi ƴeewa samminde ɗum manda saɗa faami eɗen Allah voilà merci voilà en ara hollito hoore mum game hen normal ko ɗum wonno premier son mbimami son oɗo hay joni voilà son oɗon kadi mboɗo defi yejjidde seeɗa quoi mais son no ardirno ndeysan gayanamo on saaha taw hamin jinno yaltinde son e goto studio après min mbaɗi kolo on saaha jinnaɓami ɓe taw eno hamin jaaha hamin darta hunde quoi hamin jiiɗi hebde hunde hamin ñaago jinnaɓami ɓe hamin mbiya yoɓe mballu min wonko min jiiɗi fewnude mais hay goto mabɓe min gandinani noon ko son min jaltanata voilà min cuuɗi mo mbiyatmami gayanam sehilamo on ko yummo ko jaggani min mbaɗi cotisation yummo ko jaggani min hayno min jahata studio mbiyam ha joni yummo ko tinani min mbaynirimi nenam on saaha ko mboɗo yaha inde voilà affaire o ko noon arti Mamzo joni mi namdoto Thérèse an a siftoto somo premier somo ho a siftoto ɗumen an premier makko son mi wona maîtrise ma en tout entier ɓe wonko keɗimi hen quoi eyyi ko wonno marqué empire makko nder game quoi wande baroɗo hip hop gari hollude kamɓe ɓe gari ɓe garde talent ɓe garde doole quoi eyyi baroɗo leñol garde doole quoi donc nak wiide rapport uji ɗi ɓe gandu ɓe keeɓi koɗo kewɗo doole eyyi genre oɗon son ko ɗum waɗanno marqué quoi eyyi bon comment dire sa daari kam début carrière makko début son oɗo a daari hande il y a différence quoi parce que aɗen yira son comme début c'est un peu qui quoi mais par contre no wimani tan wonno ɓe mbaɗiri koɓe cuuɗi kadi ɓe mbaɗiri ko aussi ko départ mabɓe voilà ce sera un peu compliqué quoi mais par contre hande Allah waɗi so turu ɓe jeehi mbaɗi maîtriser game o ɓe gandi koɓe jahata dow mum ɓe gandi koɓe woni dow mum kadi jinnaɓe aussi hen ɗum dokkiɓe cuusal ɓe dokkiɓe accord noɓe gondiri game o à l'aise en fait voilà mais ça va mais kono wimani ko son ko ɓe départ ko ego tribon o voilà ɓe comme ça waɗi ɓe ko jiiɗi hollirde yimɓe ɓe gari ɓe garde doole ɓe garde cuusal koɓe suhaɓe mais ɓe kulani en fait ko ɗum woni ɗum no définition oɗon so quoi Mamzo ami artema qualité ma jimi kalnam qualité ma goto mo jiɗɗa qualité ma e mauvais qualité ma mo ganduɗa a yiɗi iwe ma changé ma carrément voilà mboɗo wawi widema Sala Mamzo ko neɗɗo julɗo voilà gonga ni mboɗo waɗa rap
kono wonko Allah wurtinanimi gueɗe kewɗe quoi presque Allah wurtinanimi e simen Allah wurtinanimi ɗen gueɗe foof mi wurtaka hen merci voilà min kam komi neɗɗo simple kadi mi mettani wondude merci merci waddo haali fof waddo haali fof on banggue tan normalement hay ɗum nanɗon tan hay ɗum nanɗon mata ko haw toñam tan kono min kam vraiment no mbami kam ene yonimi quoi no mbami ene yonimi voilà chaque jour kadi mboɗo yiiɗi ɓeydade no mbami ni mboɗo yiiɗi ɓurdi ɗon mboɗo yiiɗi yaade ɓurdi so gommi ɗo quoi ke Mamzo an hande somi nandiwama hande neɗɗo ganduɗa ɓurɗo nangude e carrière ma musique hande guila naɗani ha joni on ko holon neɗɗo wonata neɗɗo mo ganduɗa ɓurɗo nangude e carrière ma musique ko hol yon salah mboɗo wawi wiide nanguɓe hen ɓe ne kewi nanguɓe hen ɓe ne kewi presque hande Bilal en Torres en foof ko garmi ɗo ko somin jaada studio ko minen jaadata somin jaada tournage vidéo ko minen jaadata hay ko wona ɗum ko hamin jaada ko ɓuuri ɗum voilà kadi grand frère am Cikel Dara on e jeeya babagol on kadi nangui hen no fewi voilà o nangui hen no fewi kadi mi yejjitani Abbas Tour en woni bewɗo sebbe en kadi hay appinaɓe nangui hen no fewi mboɗo wawi widema musique am ala mo nanggani hen voilà on banggue kam mboɗo yetti hen Allah no fewi presque kala jiiɗo men hokkami respect no kokkirimi ɗum respect ha yiiɗi walludemi voilà ok machallah do passage hamin calmini grand frère ma oɗon biyoɗo Thielo ok gattane wole question parmi tout concert aji mo jaaɗa ɗi foof hol scène baɗɗo marqué le plus e concert aji mo jaaɗa ɗi foof scène ɓurɗo marquude mi yaltinino ɗo premier mam missep mi yaltinino ɗo premier missep on concert sumi ɗum ko appe vraiment on concert ne waɗi marqué ha joni voilà presque on concert yimɓe notimo quoi yimɓe noti presque koɓe cabbino e yam ko kadi ɓe keeɓi ɗum toon notama no fewi presque on concert mboɗo wawi widema manda ko cikkumi manda ko 2019 wonno non wona won premier concert on deuxiéme concert mi jouyi appe goho mi jouyi appe ɗiɗi mi jouyi appe tawi voilà machallah kadi appinaɓe kala ko mbawmi wadde ɓe nototomi no fewi min kam mboɗo wawi widema hande o mi ala ko ɓuuri appe voilà mi ala ko ɓuuri appe hay sinno mbimami kay hay sinno ko goɗɗum ɓe nototo hen no fewi hay ɓulonnaɓe hay ɓulon mboɗo foti yettu ɗum presque ɓulonnaɓe ko nangguɓe hen a eyi ɓulonnaɓe ko nangguɓe hen presque ɓe mbatta hunde goho taw ɓe gevitanimi kadi mboɗo wawi wiide ko toon ɓuurmi dañde connaissance quoi ɗum tagui hay somi naati ɓuuron hay cukalede kecce nanta kinoyami Mamzo King vraiment ɓulonnaɓe kadi mboɗo yettaɓe no fewi quoi komi yimɓe nangguɓe hen quoi Mamzo ta carrément dispari an par ce que fansuji maji sakka mama réclamé population mo réclamé no fewi a majji carrément hay goto nantama même pas sur les réseaux sociaux hoko tagno mbaɗɗa SN Bayo an no ɗum wona haydara mataw wonko gonnomi dow mum quoi voilà aɗa andi neɗɗo sa woni e dow mum hunde il faut darɗa joɗɗa ha yimɓe mbawa yejjiddema so yejjitima il faut garda e doole voilà kadi min mi joɗinoma ko ɓooyi hay maire mo ene haala tout le temps an kam mata yaltinta so peut être on ko neɗɗo nanggude hen cikkata tan ko kanko woni ménagére ma wallahi barke Seydina Mouhamed kanko wiyatami an kam a wayri walla ka goppuɗo walla goɗɗum e goɗɗum mbiyoma ala mo woppani mataw wonko gonnomi dow mum quoi ɗum tagui noon dartade voilà gonnomi koye defde ko heewi mais ko joni ɓendi ɗum tagui voilà kadi en jogui ko heewi ko arata inchallah so Allah jaaɓi d' accord somi faami mbiɗa a deefi ɓendi a rotti kadi mbiɗa ok joni e gartane projet en cours o kadi garta kadi e clip ma e oɗo clip ma e Abdou Camara o holno ardi ma expliqué kadi clip o holno wayni mi yaafomi Tony mama yaafomi anawa bonde bernda saga bonde ni ala tamna gimi so mi yaafni ma yaafo gila waynani so mi mami yersani so mi mijim kala num no way bonde ni mi wopota manja no
ametin tan kono bella waran no ko bernam de ko kumam do sanangu mami we batani go kumami be palma di de badi hande wonde sarama di de halma no ka sabe yewran mine mano we hande ni ko kalmi fo ko andai jurum na di wode bira dum ko mino wodi so mi do ni me ya fo ni mine ma ene fo no on son premier ci komi ko boyan hay ko ngespir mo presque video boyan ko yalti boyan ko ngespir mo voilà presque mi exprime mi jodi ha gorta mbi mi est ce min mboɗo foti ƴewde son ganda hoorema saw ko transition taw ko yaafumi wiite quoi voilà nde woni ƴettumi mbammi ɗum gespirimi ha gandumi ɗo yoni après jami nannomi label 36 on kadi ko ga en moƴƴo jami nannomi toon label o woni ko kirmasaro quoi voilà jami nannomi ɗon waji wi kam son nice kadi min hooram gandumi ko son nice kadi bilalen projet fof ɓen jehino ɓe gandi kadi son nice nden woni gaccumi hen haw wadde biɗo quoi woni haw hongo biɗo nde woni honki biɗo ha min garto hen saha goto no keɗirimi ni affaire o gandumi ɗum ɗo ene sohli voix quoi ene sohli voix goɗɗo voilà nde woni mboɗo andi Abdoul Camara ko ɗon woni noddumomi mbimi wajo yokkam ni woro makko noddumomi min kalde o heeɗi son kadi kanko hoorema ko waɗe sentir son no fewi voilà ko ɗum tagimi mbimo wadde yo aro fawnami hen dane mo ko fawi hen affaire o yeehi voilà mais son min mbaɗano ɗum programme minen ɗiɗo voilà wona min mbaddano ɗum programme mataw kay komi defno komi bannoɗo ɗum tan ha gandumi affaire o ne sohli voix makko après voilà wonko manqueno hen quoi sa yiiɗi famde joni haala min projet ma wujji joni te projet en cours ko gonɗa e dow oɗo saaha ko gonmi dow mum joni kam ene heewi presque mboɗo wone projet concert mboɗo jogui goɗɗo vidéo ni poɗɗo yaltude mais on wona joni tourné comme lan non on kam ha o saaha ɓenno quoi voilà ha o saaha ɓenno mais ham mboɗo wone projet son poɗɗo yaltude e vidéo mum quoi son goɗɗo poɗɗo yaltude inchallah voilà kadi mboɗo wone ɗo joni kam mboɗo wone projet ji kewɗi presque ñanden tan min gatti tournage vidéo goɗɗo min garti tournage vidéo goɗɗo on vidéo mboɗo wawi widemo heddi tan ko vidéo fewne voilà kadi mboɗo wone projet goɗɗo son uji kadi somi hoori ɗo ha yesso mboɗo andi ɓoyatami hoto somi hoori kadi mboɗo yiɗi tagde concert voilà on projet ham gomi dow mum hande ok bandiraɓe won nani c'est fan omo jogui des projets en cours inchallah kadi omo jogui son goto jalto bientôt hokkani date noon mais inchallah bientôt yalta d'ici quelques jours sole jeeɓi restez scotché sur scène mo Mamzo King officiel caggal ɗum noon gattane waɗe question hol ko miiƴƴa e hip hop pular ene waɗi avancement walla wonko foti changede hen non ene waɗi avancement hande voilà min kam mbawmi wiide hen tan ko yo jomumen nanggu quoi presque ene waɗi avancement ko heewi presque hande aɗa wawi nadde musique hay sa yiyani hen hay so wodani ko jiiɗa départ ma yiiye yimɓe nanggam ɓeme quoi sa dañani kalis ma dañ hen sehilaɓe a dañat hen gaynude a dañat hen yimɓe moƴƴuɓe foof nan hen dal voilà mbawmi wiide hem kala jaggunoɗo yo ɓeydo jaggude quoi voilà wona mboɗo woni hen tan walla mi heɓani ko jimmi ko taw mboɗo woppa aduna wona noon presque neɗɗo haɗma heɓde hunde wodat force wodat to dewɗa quoi wodat to dewɗa voilà foti changede hen non ala foti changede hen hande ko normal ala foti changede hen so wona ɓe liggo e musique he presque hande rapport uji kewɗi hande en jaltini ɗo son to ganduɗa hoorema son maylol ɗum ko wasde liggade ene jeeya hen quoi wasde liggade walla wasde wonde goto ene jeeya hen wonde goto e wasde liggade presque neɗɗo sa yaltini son ma hande jiɗɗa ko yimɓe fof nanta weeli walla sa yalti vidéo ma jiɗɗa ko yimɓe fof nanta karité ko waɗi ko weeli mais sa yaltini hay goto ƴettani hay goto wiyanimi weeli aɗa andi wonko manki quoi voilà ɗum tagui hande jomumen kala to nangguno yo ɓeydo wadde hen ɗum ɗo quoi yo ballal ngal ɓeyde kadi jomumen yo tampin hakkillaji mumen presque sa filti ƴettude kalis ma naati studio tampin hakkille ma ha para Mamzo en gari e fe émission meɗen jomum namdima top 5 e musique pular homo dokkatama top 1 top 2 top 3 4 ha 5 musique pular homo keɗoɗa carrément
ay goto meeɗani hen non wona mais wona jogade ɓerde hen bonde wona jogade goɗɗum de voilà mboɗo wawi widema top 1 ha 5 fof ko min o ɗum kam mboɗo wawi wasnade ɗum hooram quoi presque mi yiye ɗum hooram voilà ha 5 ko min o ok Mamzo l'émission tire à sa fin hokkuma mbaɗɗa bandiraɓe kadi so woodi ganduɗa ko jinnomi namdade mi namda hima ça fait l'occasion kala ɗo kam wajibi yara ko kala ponnomi haalde haalama hanki den par ce que wonko ganduɗa wawata haalede voilà kadi mi salmini appidemo gurnaɓe fof kadi mi salmini nenam no fewi kadi mboɗo jarnomo mboɗo yettamo no fewi quoi ok kadi mi salmini Rappulare Innovation quoi mi salmini Baba Galle en wonde Sala Torres en e Bilali kadi e yeɓoɓe Rappulare quoi vraiment kam oɗon mbaɗa ko yoori kadi oɗon mbaɗa ko fewi voilà yimɓe en poti hokkude doole no fewi presque mbaɗɗon ko ene waɗi ko mbatton ɗo ko ene waɗi important quoi voilà emi waɗi important no fewi Mamzo an ñagui duwawan waɗa free an déjà yimɓe jima e dante clip e partout a waɗa free a waɗa jogui énergie mais hande gaɗa ɗo hande tan holla yimɓe genre timide et tout ala ko tepa timide ok a waynima mais an a jogui mo message mo jiɗa wadde est ce que jogui message mo jiɗa wadde lancé te fans bandiraɓe wuuro moɗon et tout sa jogui ton dernier message à lancer bien sûr mboɗo jogui message hande ko pommi haalde presque hande mboɗo wawi wiide rablowre somin gonti o rablowre voilà kadi haɓe nangui hen no fewi kadi hamin jogui toon zone uji wawɓe forɓe mais manquine ɗum tan ganduɗa hoore ma ko walloɓe hande ko walloɓe mais hamin jogui toon wawɓe hamin jogui toon forɓe ganduɗa hoore ma ko heewi voilà mbawmi wiide jomumen tan ko yo jaggu so jagguno quoi voilà yo jaggu so jagguno ok Mamzo merci a jarama Torres gattane Torres et Bilal comme l'émission tire à sa fin taw oɗon jogui ɗo un message à lancer ya Sala on calminama on beltanama ko Rappulare Innovation fof calminama ane Baba Galle kadi on calminama ko yidde wiide moon rek jeehe rablowre ene waɗi jeune talaji à découvrir toon rabnen toon wax dëgg yalla rabnen toon mais manque ko visibilité quoi inchallah on kam wonko ganduɗon hen joni nak jeehe toon mbaɗonɓe découvrir mbaɗonɓe promouvoir quoi ko mbaw kadi ko ha goto nangue hen rek ha yesso ko lawol Bilal Sala comment ɗani ɗomo heddi ko mbaɗen taggoto rek parce que no Torres wimani rek min eɗen goni jeune bo xamantani jeune o gandanɗa hoorema ko y a des jeunes pétris de talent en toon quoi mais par contre so jeeyi toon il faut jaggone mabɓe quoi parce que boyi vraiment ɓe cohli gandanɗa hoorema comme no moɗon ni pour ɓe mbawa jogade plus de visibilité pour wajiɓe mbawa yaltindeɓe e rokkumoɓe goni o wajiɓe mbawa yiideɓe quoi voilà parce que tellement boyi jogui talent mais il suffit gandanɗa hoorema ɓe jogo walloɓe tan pour aussi ɓe mbawa yiyede plus visibilité il faut ɓe jogo visibilité en fait voilà mais bon vraiment aussi man moom lenn rek lay wax boy bi moom commandé comme que cette fois-ci a nangi hen rek cette fois-ci il faut ɓeɗon jaggude hen tan pour daña visibilité quoi voilà inchallah rabbi ok merci jaajëf ok kon noon mi salmina aussi le grand Galle aussi Baba Galle aussi Rappulare Innovation kamɓe foof dal telnama juurama parce que vraiment ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo gandanɗa hoorema jiɗɗo Pulaar jiɗɗo leñol ngol aussi neɗɗo jagguɗo hen no fewi neɗɗo baɗɗo fayida ene ñaagui Allah tan go guura makko yo Allah juutno guura makko yesso kadi Allah ɓoynamo ɗo aussi ligguey o no waɗi fayida vraiment neɗɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida ko ni wayata quoi ok merci bandiraɓe on jarama merci d'avoir regardé Julde Aspi dimanche inchallah même scène même heure jaajëfate